Ketto radio Dingiral Fulbe. ma janngo doole law ko fu ngasi ɓe mbimo ko ɗum firti o wi worɓe woɗeɓe ne ngara cuhli ɗi ko cooyi ɓe naatete leydi ndi ko yimɓe fof poti ɗum noon laamu tubago so ari haɗi mbawa labde won laamu tubago haɗi mbawa labde haɗa ari mbawa labde e nder men ala haɗi mbawa labde ko hakkude leñol ngol e leƴƴi goɗɗi nde tubakoɓe ɓe ngari ɓe tawi ko laamuji men ha gasi Touba ko kala ɗo arno ko ɓuri ko heewde o heewi sudde ko mbo ala cuɗaari o heewi holtinde ko kolɗo o heewi rokkude ko mbo alano o heewi lamminde ko mbo sattani tawani nde ɓe ngari nde ɓe kayti kay maaje on saha laare diwoje hay sone ngoodi ne woodi kono noon wayani no joni ni ɓe ngari kay maayo hango nde ɓe ngari nde laaɗe maɓɓe kaggi kay nokkuji ko wayni kono ɗo e Ndar en ko wayno Gore en ko wayno nokkuji goɗɗi Ndakaru en nde ɓe ngari ɓe kaggi toon ha gasi ɓe jotodiri e ɗin ɗon leƴƴi nde ɓe jotodiri e ɗin ɗon leƴƴi walla ngol ɗon leñol ɓe nattodiri no feewi haɓe keɓɗi mi wiya ɓe nanda eyi tawi wona Fouta Diallo gonɗen konngol ngol ne wawi bennude nden ɓe jotodiri no feewi ngal ɗon jotodiral heewi wonko hakkude maɓɓe e ɓe tawnoɓe walla leñol tawanogol ngol ɓe cuɗi leñol ngol ɓe ñaanti leñol ngol ɓe pewndi leñol ngol ɓe kuutori leñol ngol ɓe piiri leƴƴi keddiɗi ɗi so goto e men umminoma on saaha ɗannima ummima cuuɗi men Fouta so ari ga waɗi lebbi ɗiɗi lebbi tati jiknaɗo mum gabboto ɗum wiyete ko wasama on tuma so tawi neɗɗo rokkama galle wiyata ko ya mum ɗum mumo jigui Allah heedi kam ma min rokke ɗo galle mi lutta ɗo wanno ɗum noon ko welno ko neɗɗo aratno ga welno nde tawno tewe kosam e nebam jeyno ɗum ganduɗa ko mbimi hewɓe nanɗo ete nder salle he hen goto fof nde locitte nde e jiknaɗo muɗum o yahani daral fay tan ko nder galle tame hoore jawdi yaltiɗi heewi ko woni ɗo ete nder salle o ha hande entata nde woppi endu yummum tan ko endu nagge walla mbe walla mbaalu tawde noon Allah waɗanino ɗum yimɓe kono ɗon ɓe ɗum welani nde tawno so wiyama yimɓe fof poti ma won mettinɓe so wiyama eɗen deggodiri eɗen mbaɗi ganduɗa garayol gotol wiyama dutte tan alay saago hennoɓe caggal ɓe tawde wiyama dutte tan enen poti jawgol ko kamɓe gadditto bandiraɓe ko ɗum ɗo eddi caɗele tigui addi caɗele Allah wallino meɗen ken ardinoɓe Allah wallino men ken fewɓe waɗi ko tuba ko wiyata ko fracture kelol ari addi kelol ngol ɗon kay gargol tubakoɓe nde gargol tubakoɓe nanda ari ha ɓenni keftuɗen ndimagu men laamu gadango laami o nguɗo wiyete en keƴani em laamu he
en gonano heƴƴe e laamu he no feewi nde tawno heewani ardinede heewani ne waɗa kono ne famɗi gardinteɗo taw ko haalpular ittuɗo haalpular fof ittuɗo ɗo heewi ɗo ardina fof dañata ɗon tan ko caɗele ñande fof nde tawno wonko saloto heewi ko batteɗo ɗon ete wiya min mi jingata noon min gonan ɗo ko yimɓe ɓe fof saabu somi waɗi ɗum joni Allah noon jinga waɗa nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam rokka ɗum ko rokki ɗum ko waɗa mamma jibudu nawa ɗum gamaji ne yeeya tamaten dokna saret wiye neɗɗo daro wiya mi jingatate ko Allah adi jingude ɗum joni hawni sa jingi maya sa jingaɗi maya kono sa jingi maya keddoɗa ɗon saabu ma ko mbaɗɗa ɗon battina joni noon en lankama hanti holko waɗi ɗum nde laamu ngu ari nde kiiɓal waɗi to bange ɗemgal ngal kiiɓal waɗi to bange faggudu kiiɓal waɗi to bange gonka somi jubbi seeɗa ƴeewi hande o ɗemgal Pulaar somi wi mataw yomi rew yewtere nde a heɓa wonko so ha ɓooyi yimɓeɓe dañata namnade te jiɗanmi ko so ɓooyi mi dartina seeɗa beele yimɓeɓe ina namno saabu ɗum ɓurata yurnude yewtere nde mbimi kiiɓal ari to bange ɗemgal ngal leñam leñamago ngu hinni ɗemgal men ngal ha ɗemgal men ngal joña ƴeewi bandiraɓe aɗa foɗodira ɗo e neɗɗo tan ɗemgal ina wiya ko ɗemgal mo ɓuuri ɗemgal ma kono ha taccon kerol son tacci kerol ɗo mbiɗa ganduɗa ko ɗo salminɗa fof a jaabete an kanko ɗo salmini fof nanetake ma wonɗo garɗa mbiɗa koofo ɓe mbiyanma ko koofo sene calminma ko fulfulde ma wonɗo garɗaɗa ɓe mbima ganduɗa tooli dono sampate ne andi holto wiyete tooli tooli wonɗo garata ɓe mbima jam ɓanduma wonɗo garta ɓe mbima a jaɓɓama fode ko Pulaar ko fulfulde fof ko enen goni toon kono leñol fof dikkigol ɗo ete ganduɗa mbimi ha dara ɗon frontiére son tacci frontiére wonata jaatigui mum hane gafti ɗum fof so ngol leñol hennama caggal walla ngal ɗemgal heedi caggal ina ɗiɗi hawnade ƴeewe to bange faggudu mi waddi ɗo ete jewte omo ganduɗa mbimi tigui tigui ne hande jettorto bo perɗo lawol felliɓe holliɓe yo ndew kono mawɗo Djiby Sall min jewti ɗo ko fati après barrage hayso Djiby nananimi jaam hayso Djiby nananimi min jaam ɗen jewte kanko fodde makko fof waɗi ha timmi o yoni ɗum ha fewi saabu o famni yimɓe ko woni ganduɗa e nder barrage foof e fannuji ɗi foof to bange cellal to bange ganduɗa ndema to bange eko dañete e barrage o foof ko woni hen ko dañete hen eko huula hen foof nde tawno ko toon o golli o jogani ɗum gandal o jogani ɗum humtude o laaɓani ɗum laaɓani min kadi ne reedu ha hande jewte ɗe mbeɗen moftiɗe nde tawno ko jafoɗo nde tawno jewte ɗe ko naftoje kono ƴeewen kiiɓal ngal ari ha to bange faggudu mi suɓo hen tan gueɗel gotel ko wiyete ko domaine national foti fuɗɗade ko Dakaru so tawi loi wotama ha gasi loi o foti ko huftidinde leydi ndi foof kono loi kay jopota ko tan département ji ɗiɗi walla région goto sa yeehi Dakaru kala ganduɗa ɗo pawɗa rotere ma lebbunki wiyanma ko ummo ɗo ko tanam jeeyi domaine national ala Dakaru ɗum kalnomi ɗo wontananimi wontani kam jaam saabu mi nimsani mbeɗen ɗo hande so tawi a jooɗimo e nokku lebbundi arima wimo ɗo ko min tawri tanam ummo ɗo jaɓa ummoɗa te alay saago so wona ɗum ete caɗele tawma ɗon joni noon fokkita jaaha kolongal mbaɗa jindago ilam bippa ha gasa piya tongu tan jetteteɗo balakun walla damfaka ummo walla jetteteɗo ganduɗa yettode wonde ummo hedde gayete nder Casamance ɓuuri woɗɗude fiya tongu sa wini ɓe ndi leydi enen ndendi domaine national yo fuɗɗo Dakaru ara kiiɓal ari toon to bange leñam leñamago to bange gonka e ɗo noon ko toɓɓere yañde kadi to bange gonka wonko mbaɗɗen hen noon bandiraɓe wonko mbaɗɗen hen ɗon noon mi addata ha heeɓa tufde mi wasa juude so namde ɗe ari mi fusa uure nde kono paamon ne waɗi ko mbaɗɗen hen noon tesko ɗon no feewi kiiɓal ngal foof e gueɗal ngal donkuɗen ngal foof wonko mbaɗɗen hen heddoto ko holno mbaɗaten ɗum noon mi dartinat ɗo seeɗa bandiraɓe beele ma wonko namdi ɗon yewtere nde ɓuura wulde saabu goto e moon fof nde arata nde wonko dugata e ganduɗa e becce mum wonko yiɗi ganduɗa hoore ma haalde on jimi timani ɗo e kayit mi windani ɗo hay hunde nde tawno ɓuurmi yidde ko yewtere nde wurnata ɗum ko sa joopimo yewtere nde tan ha fuɗɗima darade tufde heddimo ne mimin ndiyam dartina yiɗeɓe namno ko heddi ko wona cariɗe soko tan noon mbeɗa andi hewɓe moɗon ko woppuɓe nokkuji mumen ɗo golloto taw uddani ko way noon eko way noon
ɗum noon jogiɗen kulol mbiɗen dañen ɗo seeɗa namdotoɓe ɓe jaaboɗen ko namna ko so tawi ina heeƴe becce yimɓe ɓe so tawi woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe kalani ɓe ne mbawi arde kañumen namno e étade jaabade musidɗo goto ne wiye Abbas Sy o wi holko waɗi so tawi en ndenti enen mbimi woodiɗo jooɗiɗen so eɗen kaala ɗemgal men ngal so tawi hoddiɓe men ɓe hen goto nan ɗon tan wiya oɗo de ko raciste ɗum hawnaki kono noon woto puuyi en saabu sen puuyi en tawani ɗum sen puuyi en tawani ɗum ko Tidiane Alpha Amadou ñalawma e seeno banque fino komrel sodonde Mamoudou yettum liggueyɗel de boɗal makama o wi ɓe sikkani so pullo ne fuuya ɓe sikkani so pullo ne fuuya ɓe mbirata noon ko ha kersen haalde ko kaalaten ko heewiɓe ɓe kulɗiniri noon ngabbiti e maɓɓe saabu ɗeɓata ko hersinade so tawi en ɓami dow eɗen gandi tubakoɓe nde ɓe jiiɗi jimde men nde ɓe gari ɓe mbi ɗemde men ko ɗemde gaytenke ɓe mbi ɗemde men ko des langues vernaculaire wonande jangguɓe to banggue tubakiri eɗen gandi vernaculaire eɗen gandi ko woni vernacle ko hunde nde ala ɓalal nde safani urani nde tekkani ɓe mbi ɗemde men ko langue vernaculaire ha hande won yimɓe ɓe gandani keddi e ngol ɗon konngol tawa duttaki boom mbiyata ko les langues vernaculaire wanno tubakoɓe ne mbiya noon ko beele ɓe mbiya ko ɗemgal mabɓe ngal ɓuuri ɓe gaddi ko wiyete ko symbole woni ɓe ƴetta gueɗel tan ɓe tufa hunde tan ha gasa ɓe gurta hen te garoyol ɓe jogo sa wone haalde ko wona ɗemgal tubankore haali joni pular tan mo keɗɗa o wima da tawda haali ganduɗa hoorema pular e nder classe mo gonɗon o sa jooɗima ha hunde juuti annene gona e ɗekkude ha nana goɗɗo ne haala ko wona faray so totta ɗum so yeehi ha yimɓe gaare jippade ƴeewe battidiri ɗo ganduɗa guel ɗon gueɗel on wiye yo takko école o taaro ɗum fode laabi nayyi walla laabi joyyi walla fiye lette seeɗa aɗa andi so tawi aɗa fiye aɗa lette saabu a haali ɗemgal ma te ko ɗemgal tubankore ponnoɗa haalde ɗum firtata so yeehi ha ɓooyi cukalel ngel tawde ne famɗi duuɓi wonko awate e nder hakkille mum wadde ɗemgal mum ngal haalata ngal ko ɗemgal kirsinigal ko ɗemgal ɓura ngal tawde so haali ngal o fiyete ɗum noon ɗemgal ngal o haalata o hisa ngal o wiyata ko ngal ɓuuri ɗum noon nde tubakoɓe ɓe jeehi ina jogui ko ɗeɓi ɗo lomtade tubakoɓe ɓe lomtiɗo tubakoɓe ɓe ko dahanoɓe ɗo dahirano ɗen ni tampinanoɓe no tampinire ɗen ni ñalawma hande o mbi yo lomto tubakoɓe kañumen yo jiimen aɗa haala ɗemgal ma min mbeɗa haala ɗemgal sa ari a wi an komi raciste hoɗomi haala ɗemgalam bandiraɓe an ndenden yumma goto enen mbimi joni so tawi dono sampate ko minen jiidi yumma so tawi nene wi dono sampade mbiyanmi ko Salif o yamnami wiyamo nooto nene walla nooto baba goɗɗo o noon wiyata ko wuyul suma yaayi kañum tan jibina wiyata ko wuyul suma papa kañum tan jibina wutte ɗo ɓe mbi ko mbubbu wolof ɓe mbi ko weeru wolof ɓe mbi ko saabu wolof ɓe mbi ko garabu wolof min noon wonko mennomi ɓeydande ɓe hen mbimi so garabu wolof woodi feebar wolof amna dee wolof amna armel wolof amna ɗum noon arde nde ɓe mbiya neɗɗo hoɗo haal ɗemgal muɗum wonde an ka raciste ɓuuri wonde raciste gay ko caliɗo janngude ɗemgal ma ngal enen eɗen nana ɗemgal maɓɓe eɗen kumpa hen haajuji men kono noon kamɓe wonnoɓe mbiyata ko yen gon koɓe goni ko hay hen goto etota ko haalde ɗemgal men ngal walla haala serere walla haala joola walla haala soninke ala kala nde goto maɓɓe haali pulare waɗata ko ha jalno wima mbadda tampere kala nde jiɗɗon ɓe jiiɗi jalnude yimɓe soɓe mbaɗi théâtre ɓe ñemtinta ko pullo walla capato kala nde jiiɗa ɓe ñemtinta ko pullo walla capato gadama gana sehas ɓe gadda hen séréer ɗum noon so tawi hen goto wima ko raciste ɗum hoto heɗo ɗum ko faati e wadde ɗemɗe gendije ɗe etade heññude ɗum e nder duɗe ɗe jangde ina gasani ɗum fuɗɗima soko noon ko haare mawde woni hen haare wonde hen nde so tawi ƴeewama ɗum fonno ko wonde yewtere tan heerinde bangge saabu ko yewtere yanje saabu ɗum ne beele siloye dow waɗi ina siloye dow wona ɗemgal woni e nder leydi Sénégal woni ɗo ko ɗemɗe ine teska ɗemɗe kalateɗe ɗo ete nder leydi Sénégal ɗe gonoyi hakke sappo e ko rewi saabu eɗen gandi ɗemgal hoddiɓe men ngal eɗen gandi ɗemgal men ngal kalaten ngal eɗen gandi ɗemgal feerere e mandinka o e joola o e soninke o ene woodi ɗemgal ne wiye baynunka mi tawi ngal Casamance
ne woodi ɗemngal ne wiye mankagne ne woodi ɗemngal ne wiye balance ne woodi ɗemngal ne wiye créole ne woodi ɗemngal ne wiye l'appel e ɗemɗe goɗɗe ne woodi ɗemngal ne wiye basari ɗum noon ɗemɗe nan tonede ha wayno leydi ɗemɗe gonɗe ɗe toon noon ine kaale e aɗa ka ɗum noon tawde kay leydi ndi ɓe jeeya ɗemɗe ɗe fof mbiyete ko kaalateɗe nder leydi Sénégal tawde noon en gandi ɗe ɗo ɗemɗe fof koɗe kaalateɗe nder leydi Sénégal en paami ɗemngal fof wonko foti heɓde gueɗal mum saabu ɗemngal ngal neɗɗo kam ko famɗi ko fof famɗinani hoore mum tawde ko hoore mum jogui neɗɗo kam ko famɗi ko fof famɗinani hoore mum tawde ala ko ɓuuri hoore mum joni noon janngude ɗen ɗon ɗemɗe ina ɗeɓa waɗande dosɗe laamu teddendi ɗum wonata hujja ɓe mbiyata ko ne waɗa teddendi ƴam ramata o wi ramata mawni o wiya yo ƴam pendo o wi pendo famɗi joni noon Kumba noon tawde ramata mawni pendo famɗi mataw ko Kumba o yiɗi tawde teddendi ne woodi ɗemngal ngal ɓe jiɗata ngal janguinde pour ha hoyba eɗen gandi ngal ɗum addino dillere leydi ndi en 1968 ko janngoɓe wonnoɓe to Dural Jaaɓi ha tirde to ko kañum en bindi président Senghor e on saaha ɓe kolliti wonde leydi Sénégal ɗemɗe gendiji ɗe potiri fodorke ɗe ganduɗa gueɗal mumen ɓe keeɓa gueɗal majje ɓe kaale to dosɗe laamu to goni to ɓe kaale ganduɗa to dosɗe laamu ne mbata conseil des ministres ɓe kaale ganduɗa to suudu sardiji to assemblée nationale ɓe kaale kanƴe fof e nder radio ji ɗi nder jayde on saaha ko radio goto woni ɗo ɓe mbinde ɓe jangge ɓe jangguine président Senghor ko ƴoƴƴo ko ganɗo ko ƴoƴƴo ambo andi ko huufimbo ko fof koɓe goni e koɓe jiiɗi o jaabi étudiant ji ɗi o wi o wawa o saaha wiide yo ɗemɗe ɗe jangge yoɗe jangguine e nder duɗe he yoɗe kuutore nde tawno golle ngala less ɗo tugnoto tawane waɗi wittu o tugno hen o wawa suɓade ɗemɗe poɗɗe janguede e janguinede kono noon o yeddoyi hoore makko yeeso o windoyi e jayde wiyetede éthiopique o windoyi e deftere ne wiye le français et les langues africaines wiɗi ɗum ko ganɗo goto ne wiye Pierre Dumont mbeɗe ɓamti ko haali ko e defteram jofnirde jangde nde mbiyanmi l'utilisation des langues nationales à la radio télévision sénégalaise no yimɓe kutorto ɗemɗe gendiji e nder haalirde dowre Sénégal koddigal ɗemɗe ɗe e nder haalirde nde kiiɓal gongal hakkude ɗemgal gotal e ɗemɗe keddiɗe ɗe ngal kiiɓal miijo ɗon tan ƴeewon e nder temedere waktu fof 60 e ko rewi ko ɗemgal gotal heerori ɗum ɗemgal jolfe on saaha anglais jogui ko 1,7%, français jogui ko 11,4%, ɗemɗe kaalateɗe leydi ndi no diidorino so ɓenni ɗemgal jolfe keddiɗe fof ko 20,2% jogui andi kam musiba diwani ɗo eyyi ɗum noon Senghor nde yedditoy nde o wi ko addanno o suɓaki so yiiɗi suɓade ɗemgal ngal ganduɗa ko ɓurgal alɗude woni langue riche ko gonga ni anduɓe ne mbiya ala langue mo wona riche kono ko ndewmi tan kay konngol makko ala ɗemgal ngal alɗani ɗemgal fof ne alɗi kono o wi so tawi o ƴewata ko ɗemgal ɓurgal jogade ngaalu ɗemgal gollal o wi o ƴettata ko ɗemgal Pulaar saabu ko kañum jogui 21 classe nominal ina joopo laabi 21 wonande ɗemɗiyankoɓe kala ko eɗen joopo Pulaar ne jogani ɗum inde kala ko aɗa joopo Pulaar ne jogani ɗum inde neɗɗo o mbabba ba mbaalu o puccu o fof neɗɗo jogui kono Pulaar ne jogui kono no jooporto hen gueɗel fof Pulaar serra ɗum joopugol mum e joopugol goɗɗum huuɗo ko rawandu ndu eko wayi noon o wi so ƴeewi noon omo suɓo ɗemgal ko ngaalo foti suɓade o wi ko haalate ko qima wiyeede ko ɗemgal jolfe ɓuuri hewde nder leydi Sénégal omo yeddi ɗum kanko président Senghor o wi sabu so tawi ƴeewama wolof timmani 1 million on ɗon saaha e nder leydi ndi te fulɗo wiyoɓe mbimi ɓe birtima ɗum ine nguuɗa ayde adano ko jaabino ko e janngoɓe Dural Jaaɓi ha firde ko kaɗo haala kono yeddi to yima ɗum noon nde tawno on saaha addannomo haalde ɗum ko haw hisa kono nde o yalti laamu ngu ha gasi o felliti o haali gonga ɗum noon suɓade ngal ɗon ɗemgal ngal jangguine maɗum aroy so renaki maɗum aroy ɗum aroyta ko saaha ko duuɓi ɗiɗi duuɓi tati hoɗɓe nder leydi Sénégal ɓe aɓe peesa ɓe qime woni ko wiyete ko recensement hakkude duuɓi ɗiɗi e duuɓi tati fof wonko ɓe kaalata hen mami jaboro namnal Ousmane Gallo Diallo wiyede wolof ardi saabu ngal ɗo namnal so wona ɗum somi jaabima ɗo mbeɗa wawi wadde tekkude yaada mi ƴeewi nden hitande 1983 jimi ɗum e jayde ene gasa won teskiɓe ɗum
Jayde Soleil woodi ko jiimi heen mettimi ngarmi mbeɗa waɗa kabaruuji ñande heen mbimɓe ɗen ɗo haala ne gasa mi wonta haaltu keɗoɗo no moƴƴi ne gasa mi wonta haaltu mbimi mi yii hannde e Jayde wiyeteende Soleil wiya hoɗi e ndeer Sénégal ko 4 millions 997 mille 885 million ŋaji nayi temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e jeeɗiɗi ujunere temedde jeetati e capanɗe jeetati e joyi bani adama ɓe koɗe nder leydi Sénégal wiya e nder maɓɓe e nder temedere neɗɗo fof capanɗe nayi e tato ko jolfo wiya e nder ɓeeɗo temedere neɗɗo fof sappo e ɗiɗo ngannduɗaa hoore ma ko tukuleur e jeenayo walla sappo ɓe ko pël ɓeeɗo ko lawɓe ɓeeɗo fulɓe pecci ɓe mbaɗi ngannduɗaa ƴelon haa heewi mbimi ko waɗimami haal hannde ne gasan wonta haalde mbeɗe anndi ko ɓe kaalata ko mbimi ko adi wiyeede pël wiyeede tukuleur ɗum ko hunde ñolde bof tukuleur en fof ma yi haa laaɓi ko haalpulaar en tan keddi gonɗo tukuleur fof kañum anndi minen min gona tukuleur en komin haalpulaar en kala gonɗo tukuleur yo yaah tukuleur en fof ma yi wiide nde noon ine waɗa ga pël ine waɗa ga tukuleur ɗum won ko yahata mbimi te ndaw ko hawni onon so wiyama e nder leydi Sénégal e nder temedere neɗɗo capanɗe nayi e tato ko jolfo kono noon sappo e ɗiɗo goni pullo jeenayo walla sappo gonata tukuleur ndaw ko hawni onon so ƴeewama e nder Dakar woni nder Dakar ko bureau ji plateau en Clémenceau en ha heɓoy assemblée nationale ha présidence ɗo fof ha hedde hôpital principal en ha Dantec ha yeeso mum fof woni ɗo tan ko bureau ji so hiiri yimɓeɓe fof joftoyta ko Pikine e Guédiawaye fayata ko Jamma Guene e bangeji goɗɗi e Parcelles Assainies hay goto hoɗani to woni to tan ko tubakoɓe libano syrien en tan ko safalɓe ngannduɗa hoore maɗa Beyrouth en ɓe tan woni toon ete tubakoɓe kono enen kam eɗen nganndi ala neɗɗo hoɗirta to sona kam hedde diwan sikab walla goɗɗum saabu cukkel gotel ngel ko joɓata ɗum ko yoɓetake ɗum so lewru maayi joni noon yimɓe ɓe so tawi a yeehi saaha nguleeki so waɗi sa wettima galleji ɗi tawata ko yimɓe ne mbaɗa e boowal nanata ko mañoji ne kakka leppi ngannduɗa hoore ma nanata ko gaaci gurɗi yimɓe ne mbaɗa ene mbiya mbimi ne kaala mbimi robinaji ɗi so tawi yimɓe ne ƴooga a ari on saaha robinaji kewani e nder galleji he mbimi kono robinaji ɗi so borno fontaine sa tawi boowal yimɓe ɓe ne ƴooga jeyata kaɓe mbaɗi ngannduɗa hoore ma doɓɓe maɓɓe mbaɗi kotone karañe mbaɗi diine maɓɓe mbaɗi kotone maɓɓe joni noon so ƴeewama tan hayɗo e nder wuro Dakar ngo so wiyama ɗo haalpulaar en ɓuuri ngannduɗa hoore ma famɗude e jolfuɗum min mi wawa ɗum boom jabde te ɗum ko ɗo wiya e Dakar mbimi jehen Fouta calɗi juma Dagana ha Njorol ko 1,jeetati wuro woni Fouta département de Podor o ko 250 guri ɗiɗi département de Matam o ko 330 gure jeegom département de Podor o ko 11 ujunere 950 kilomètre carré département de Matam o ko 25 ujunere 97 kilomètre carré gaga gure soninko gaga gure soninkoje seeɗa gonɗe hen Madina en walla jaaha Wawde en walla Soringo en e ko way noon hay ɗum ne sa limi mataw ɓurata ganduɗa gure 19 ko heddi ko fof ko mbimi woni toon mbimi ɓeeɗo so limama ɓe peesodirat te ƴeewa région ngaji Sénégal ɗi no ɗi poti fof gaga so ɓenni Tambacounda ko région du fleuve ɓuuriyaji mbimi arani ga e Dagana ƴewɓe fulɓe Dagana ɓe mi yahani e nder Lowre mi yahani e nder Ferlode mi haalani ko woni ko Fuladu e nder région de Kolda mi haalani ko woni e nder Ɓundu Sénégal oriental joni noon so tawi ɗo fof en pamɗani tan par ce que limore ari tan pamɗen wonko ɗum yahata wonko ɗum ñeentanto caggal ɗum recensement goɗɗo waɗama ene suuɗa minen tahñitiɓe ɓe mbawi ɗum haalde min kulani mayde min kulani yaade banggue goto cuusalaade kam komi yi mayde hayso min cuusa kam mbeɗen so mayde ari tan so yettima min jallaɓe tawde kulol warata mayde so kulol waratno mayde kam neɗɗo huula hade mayde kono tawde kulol warata mayde so nde ari tan nde yettoto ay sa huuli so kulol waratno mayde kam kula mayde darto beele kulol ne wara mayde i ɗum noon ko neɗɗo huula ɗum waɗi won recensement ji ɗi ɓe mbaɗata ɓe cuuɗa yiɗa noon ko ha wiye e nder leydi Sénégal 90 e nder temedere fof 90 haalata ganduɗa ko ɗemgal jolfe on saaha ɓe mbaɗa koɓe jiiɗi wadde fof wolof wona premiére langue hikka mi anda so tawi on nani ɗo duku e nder lewru septembre
mbeɗe duta e radio he mbimi recensement ene jogori wadde kalmi hen hono kaɗo haala wonde yo yimɓeɓe kaɓɓil te recensement sone waɗe e leydi jogui ko saaha mum recensement watte ko sanga ndungu nde tooɓi nde fulɓe garte duumale nde naggue ƴewta ƴengtata ganduɗa hoore ma ine arta naggue ne tello guila tisbane docteur ɓiyu yimɓe ne cuura gooleje haade kontude sa yiiɗi wadde recensé fulɓe on saaha jahata dow nde tawno nden pullo ne heewi jambaragal sa wi ɗum salamu aleykum tan tawata ka tufanama dammolirte kono so ɗaccama ha sanga mo gonɗen o oɗo waktu mo gonɗen joni fulɓe ne ndewe nayi ne jiiloyo durgol ne jiiloyo ndiyam ina wiye mbalka de ganduɗa koko paani min ngala ga poli min ngala ga ɓe ne jahane cakoya e boyli so wimi mbiyama ne mbaɗe recensé gal recensement wona Dakar tan watte recensement watte kay nder Sénégal foof ko recensement o no waɗirte ni woni caɗele yo ƴeewe no recensement o waɗirte recensement yimɓeɓe ɓe janggani ƴeewon no moƴƴi yahoɓe wadde recensement ɓe holi kamɓe te yimɓeɓe ɓe janggani en gonani Europe en gonani Belgique en gonani France mo ganduɗa hunde foof ko ordinateur uji golloto ala ɗo ete e nder temedere neɗɗo fof janggi hen tego sappo e heddiɓe ɓe beele mbiya ɗumen ko ɗum woni ɗo an jahowo toon ede ko belɗa fof ko ɗum windata so ɗum windama ha gasi waɗama compilation donné manam waɗama guergal rendinama ha gasi waɗoɓe ɗum ɓe traitement siggoɓe ɗum ɓe kayne kamɓe noɓe beela fof ɓe mbaɗa te ko wiyete ko statistique sondage sone waɗe ko woni par choix raisonné walla en grappe walla en raisin walla choix aléatoire jafuɗon mi yiiɗa yarude to on banggue hen gueɗel foof won leƴƴanɗe gonɗe hen anduɓe ɓe ne gandi ɗum saabu saɗa waɗa recensement wonko jiɗɗa addantuma wadde recensement wonko jiɗɗa andude ko jiɗɗa andude walla no jiɗirɗa ni ko noon jitta lelnirde ɗum ha donka wonko woni hen ha heewi heddi ko hol ɗemgal fotogal ganduɗa walla beele ɗemɗe ɗe fof ma jangguine joni o kam yimɓe ne guiti mumen ne gutte seeɗa beele ma yimɓeɓe fof jangguine kono noon ko ñengtoto ko so daroyimo e capanɗe jeeɗiɗi ko ɗemgal gotol jotto e dow yimɓeɓe ko wari men ko noon ine heewi kono anduɓe men sernaɓe ne hen ko waɗi sernaɓe ne hen si yawti Allah e nelaɗo Allah ko kamɓe kollata men no Allah rewrete eɗen netaniɓe eɗen kofnoɓe eɗen dokkiɓe fodde mabɓe ha timmi koɓe mbaɗata kone ɓe pelnaki ɓe ganda fodde andindeɓe ɓe gandintaɓe nde tawno kuufiɗo yeeso ceerno foof wiyata ko rokkam tutaɗe mi yaaha ceerno anda ko woni e nder aduna o ceerno anda ko yahate ko so anduno saloto saabu ko hinnata men ko ñande ɗum bippi meɗen foof bippoto ceerno kono ɓe ganda wonduɓe ɓe mabɓe hen goto fof yilto koko joftuno e galle mo ɓuuri e nokkuji goɗɗi enen fof kawren neɗɗel gotel wiye ko préfet walla boom ko gouverneur walla so towi ha towi ko ministre wiye kanko are inde laamu ngu o are linde laamu ngu yo won ganda hoorema dariɗo caggal makko kala ko haala ene ñugonom ene firtanom kono noon kanko de so are haaldo haalta ko ɗemgal ngal o nani ngal so are haalde ɗemgal ngal o nani ngal ngal o haalata ƴeewa neɗɗel gotel ngel gonen capantati ujunere neɗɗo neɗɗel gotel ngel tan jillugel men ngel goppen ɗemgal men ngal kaalen ɗemgal jam ɗo ko wari men fof ne ɗo neɗɗel gotel jilla men goppen pular o ha laaɓa enen fatan pular haaletake kaalen ɗemgal jol saabu ministre goto ari walla gouverneur goto ari ɗum ko warata ɗemgal fof ɗum ɗo nan hen saabu ɗemgal haalete jeere ɗemgal haalete laabi ɗemgal wurata kay nder dente ɗe ɗo so tawi e nder dente ɗe en goppat ɗemgal men kaalen gongal enen kay en balliɓe no mbardi en musidɗo Saydou Mbacke golle ma feewi te kadi sinnogo sago mbaɗo no Saydou Mbacke sone haala hay goto taƴata haala ka ɗaccete tan o haala nde tawno kanko barakallah hoore nde ko hisde kala ko haali ne nafa kala Allah ne wallimo alhamdulillahi rabbil alamin fa tabarakallah machallah so ɗemgal ngal lafji so haali ne nafa en jetti Allah noon hannde saabu jooɗade tawɗo no sampate en wiya mawɗo ganduɗa hoorema jibital ha jaɓa ƴettude konngol haala no way laaɓande leñol ngol rewde ni ine haala ne haalda gandal ne haalda ganduɗa hoore ma duuɓi ne haalda tawe wonon yimɓe gonga saliɓe fenade wonon teddinde mahodiral sañjantoɓe gotagu paamen koye rentude yonti hande o en carima jeeri en caakima waalo en lurdiɗo hakkude ɗo hande o guini ngala faramiji taƴi labale ngakki diil hirke e keeji ndimangu taltali nikiri alkabeje e jaaboɗi keddima e miijo colli noon cirki ceri tindinoɓe nunduɓe kaali basiji joggiti
soko mataw nanoɓe kuuɓi hande o rewo eggi worgo ɓitti ɓerɗe kuuɓi paaɗi hakkillaji garte hooram hande o bonɓe feccoɓe ustoɓe ɓe ɓeydani e rendinoɓe ɓe maslani ɓe duñoɓe ɓe keɓɓitaki mo kalayɓe e remi guesa mum ha yaaji hande o kulolle woodi soko tan gacce natti hay barannode nden pawguinta joni hande o endam koko yeeba jokodiral foof yowi tan kay ɗamaw dañal aadaji tabitani fodde ala hay rokkoɓe mbaɗata e kanɗe hande o jiiduɓe mbayi kono walduɓe suudu pini ndewi hande o ko neɗɗo haalanma foof ne moggi ko ɓuri ɗum tawa wona noon rende sirru ala ko wonde hewɓe gontino pulaar wirata guite wuuga ɓernde mbaroɗi hande o nafigeji e won fasigeji pusi galleji ɓe naata e galleji sernaɓe tawa sembini kosɗe mumen ko sarde e sagde yakoraɓe aduna ɓe naati e galleji lamɓe tawa ne guuri puuse e semtere te ɗum woodi ne seeɗa hande o kalɗo foof nodda hen Allah tawa haaɗi kay ceɓe ɗen ɗe hey jala men janggo yoga emin ndemi juumodiral e taƴi en ɗamago mi yiɗa pina mi yiɗa tina hande o ko woto dañ komi dañani woto ɓuuram hoodere woto kala ɓuuram foyre so ronki ɗum mi bonna nguruma mi tuñina ɓanduma mi rendinma e aduna mi bonnuma mi fayma ko wona jikkuma mi feññinayma jikkuji ɗi andiraka mi yaltinayma ayibaji ɗi ngala ɓalal ɗum fo beele ma yawe ñoheɗa gañeɗa hiiceɗa kuteɗa bande en e bandam en onon ñawoɓe gonga setotoɓe gueɗe ɓurnaɗe eɗen paami potal ko Allah jogui ɓuural kanko tami kode teddugal ko kanko mari mbo muya foof o resda ɗum hayso tawi woni o handinaka hen bandam en eɗen paami Allah ñamata sukara ɓamantake avocat o yiidetake bureau makko o yiidete tan kay laaɓal so ambo totuma e kala nene siforo o haajaka namnade holiya gartiren hakkillaji men e dental eltende berde laatiɗe faram nappani en jeygol ko rentinode en hanki addi faaro e lawakagal ngal enen farnoro hande ɓamen yeru e hanki men hanki sen ɓami yeru e hanki men paamen so en yewtimo en kattama so hakkillaji jeeyi hanki gawato e batuji ɗo koyli wirnde so hakkillaji jeeyi hanki gawa halayɓe laam jigo ardo juma ñawra sariyaji e deftere Allah so hoojima banja kolongal ndemanteeri wanno ɗum ko mahodiral e dental laaw yirlaɓe hebbiyaɓe boose e ngena e damga wannoɗe taƴe innede sikki ala ko dental jawogo en laamimoto cuuɗi men manna en ha totti tonjon e laamtaga juuti ha yetti laam termes e deniyankoɓe nogase jeeɗiɗi safiji tuggude koli teŋel ha boubacar fatimata totti laamu alma magal capan tati e tati almami tuggude almami abdoul adri ha totti siré boubou abali to jaaba duuɓi temedere e joyyi jagorɗe jeegom fof de bandiraɓe wanno ɗum mataw ko rentude so en ƴeewi hande o ɗo haalpularen ɗiɗo goni fof mbadda gurtu e le ullundu e rawaɗo
fof so sande filtinta balɗe sarito te mbiɗen jannguɓe ko enen mbiɗen anduɓe ko enen ñeejiɓe joƴɓe ko enen holto jojiri woni bandiraɓe mi namnimo on so en ƴeewi hannde yeru fedde mamtore Pulaar Sénégal ko fedde rafande ronki safroɓe e les safroɓe ngala e haal Pulaar en hol fof ni no jiilirde mana bureauji ɗiɗi gardorto fedde wotere hol fof no ɗum amnorto bandiraɓe ko en haal Pulaar en ɗum woodi ɗum noon ndentoɗen waɗa en gontude halki Pulaar en ndeɗo guumu gamal de so juuti ine gasa jibe e janngo ko naftata leñol wiyoɓe ko haal Pulaar en so leñol ngol yiɗa ɗum ngari en noddodiren bandiraɓe kalodiren gonga nanodiren ɗo jam fa ala gafren ndeɗo ire ndeɗo wuure so saframa gila ɓurani dole gaten peɗeli piccal ganden koy so tawi nde fedde saritimo ma ko ala yitti ko woodi seeɗa o jangganen hande ko heewi saabu añɓe leñol ngol ne heewi ɗum humpani ndege noon ndentoɗen wote ɗaɗi gontude buruji ñaw metta safrude te tinnoɗen a yiiba leñol ngol woto kala yaltu leñol ngol tungalnoɗi cere cerkita juli buubaji ndi kannoɗi sora e wolel naata e jolɗe ndeƴƴi gaasi gurɗi kolli men ɗi dusannoɗi jamareɗe ɗi palintenoɗi e kala jamma gundabi ɗiɗo jedditama hande jeeba joña natti hay ñantude anduɓe lamɓe e jambate yoga e ɓiɓɓe mbimi hande ɓuuri laaɓede ko reggae walla mbala walla jazz tawaɓe kumpa holko fiti jaru holko woni fantan e segalare ɗum ɗo fof bandiraɓe hande ko hunde lamde en hande o sa woni kettotoɗo kolli e leele tekarne dillere nanaɓe mbiya o daɗama ko daɗaɗo il est dépassé ɗum firtani woto en gabbito hande e kesum jaden e jamanu ala soko ɗum ɗo firti ko woto kala momten mosol ngol ndewnoɗen ha jettiɗen ɗo jettiɗen ɗo sen mbiyama duttude e janggo to ummeɗen tawaɗen jogui ɓalal hande o kolli gombaɓe daade awluɓe e ñañoyi jababuji foof ko ɓuuri hen hewde gabbimo e dañal goppi fodde e ƴiye ndimago wiye o ko jontaɗo tawa haali tan kay ñantogol o sowre moƴƴo tawa bandi ko en ganda bandiraɓe eɗen fo eɗen paami joɓe jibinti jontaɗo o woni ndaare yontede noon feeñata koye saaha so ɗum woodi so saahaji ɓurodiri eɗen paami poye potata hande o gese men cooyi bilile koɗe jumaji sukaɓe ɗannimo yoga hen gartani guri baali beyni e kawoji doknirgal pucci e kaytingol laaɗe leeti jessum langa buri bajjel leeli wasa cet e waalo gayi samba sigiri sago woore to dande maayo walla nder maayo mi yarnima ɗa pinji e daari e sera dande dulal dabbunde ɗum fof hande heddi kay miijo ɗum citima en gure men kadi ne eggi cuwa taw huttude hande o so tawi en jurnima bomi cooyi ngala suddoɓe semeɓe ndiwɗi homonoɓe ngala nayeɓe e dilakoroji nde ni gure sukaɓe ɓe mbiɗen ɓe ɗannima yoga hen gartani ɓe hen ko mayɓe e jolɗe
ɓeɗo ko doɓɓe dartaki libbani koto ɓadaki ɓeɗo hande ko sokaɓe to ɓuuri woddude mbawa faabede kata jaltine gatta ɓeɗo ko yaltinaɓe lutte ladde gonta sur saabu kuɗi daha ɓen duggat nde guri baali natti mbiɗen aynoɓe majji hasotonoɓe tolli ndena joloji yareji e mandeji ɓe hasotonoɓe hanki tolli mbakko tagga palido duulili so ɓuuri kumama ndiyam hande gase maje yaltatani haywero mayo saga waltude joora e caali mamaji deelo rega ilna kolaɗe jeeyi hande o woni kay towago cumo walliti jeerede e keneli cammi leɗɗe e ladde jaygol mefti kolaɗe dundi e doogi wumre mbo yiyano yawata yitto hande o hay mbara kon e ndiwri majji melew yitaka hay lella ma hende hay jawngal hay tan gundo nuɗɗal yitere hewani ko seedi holko itata nde ɗo faadende e ngucaru mbo kala no yiri soko e miijam mi wiya ngari duttoɗen gila woɗɗani so neɗɗo ronki andude ɗo fayi woto ronko andude to wummino kulen kersen elten pittali ñobben ɓerɗe men gonen gotum ndiwen kala miijo bongo woɗɗo en ndenten celen kala luural e peccor kinoɗenen mo kala e meɗen waajo hoore mum waajo ɓesgu mum waajo galle mum waajoni hay yaadide mum mbeɗodiren juuɗe jiiden andiya daranoɗen ɓamtare te paamen so en cinnaki enen wiyoɓe mbimi so en ɓurino ma en jastu ko foti noon ko gonga noon wayilɓe tafannoɓe laɓale ñiiɓe ɓe ne keddi soko tan seŋoɓe ɓe aɓen natta hewdele ñolgol goto noon e haaloɓe ko nafata wino en waajotoɓe gasani soko nanoɓe ne wayno ɓe kuuɓi yewtere men jamma hande o wonande ko kebloɗen ko huuɓi ne jaga noon kabire dowroɗe karlo biyeteɗo mak sen kabirɗe kakediɗe ɗe ko ajuratu fatou kinne gadio ine falendino gaci ɗi mamoudou soma dia to abeydal ɓe giya dara halayɓe ne wayno hufno haalirde nde ko sehil moon tijani an yo allah rokku en walde jaam ko ɗo tigui jewten ha altine garo so lamɗo jaaɓi Thank you.
Ketto radio Dingiral Fulbe. Radio Dingiral Fulbe. tigi ha joni tan koye radio Dingiral Fulbe gonɗon tawa sawtugol ko ɗo tigi ɗofto e nder leydi France wuro wiyetengo Corbeil no mbiɗen ni tan eɗen gandi ñalawma hande o ko siftorde tigi Alhaji Tidiane Anne yo yurmede Allah wone makko kanko e julɓe mayɓe malaɓe 14 lewru setto hitande ujunnaje ɗiɗi e goho 14 lewru setto ujunnaje ɗiɗi e nogas duuɓi 19 ko suddi leppi leydi kono ko noon tigi wadde noon Tidiane Anne yo yurmede Allah wone makko.
eno gurdam makko wona mon yinoɓe mo no woodi mon andunoɓe mo kono ko ɓuri hewde mon kono noon Allah makko hewtino tumuya kanko Jamde Mbawa en keeɓiɗo andude koye gurdam makko en mbaddino kadi e makko jolle kewɗe kono ɓuri nde mantinere ka hitaɓe ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e ɗiɗi ene fedde Jamde Mbawa lobbuno ɗon o waɗi min invité min e makko min moƴƴiɗo e Dakar haaduma fewtona morgo ɗon Mauritanie kanko e hoore makko o dartani min gurdam makko sinno wonano wonko haaɗi guila e gurdam makko min keblanno nde ɗo yewte maso ronki nde o hawri e ladial guila e cosam hetanago min jettinoma kono tan on tuma min mbino on wonko fañi ɗum kala ko hoddira noon nde hoddira yetto o liggonnoɗo Jamde Mbawa o laatinoɗo faaro kala haaltaren ma won hen komin kalani on te min mbiyata kone heeñi tawde min mbami kay hunko makko kanko Jamde Mbawa kala noon wadde noon no mbiruɗen ni tan 18h31 minutes ɗo e nder wuuro Paris Mongo wadde noon 16h31 minutes GMT toon to nder leydi meɗen Sénégal ha toon to leydi walla mbiyen wuuro Gamaji jamma hande o à partir de 23h waktu Paris ina hawra 21h toon to leydi meɗen Sénégal ma yewtere heerinde wat tigui taw ko toon ummorto to leydi meɗen Sénégal e gartugol Hadji Sall diallogal Gamaji wadde noon eɗen jogori hande wadde yewtere heerinde fati tigui e oɗo El Hadji Tidiane Anne taw kadi jogori wonde koɗo men ko Hammi Amadou Ly goto e daraniɓe leñol toon to 2STV wadde noon on bismama e nden ɗon yewtere jogorno wadde hande jamma so 23h yoni waktu Paris 21h toon to nder leydi Sénégal ko siftinde tan ñalawma hande o wadde noon eɗen ciftoro duttugol goto e guendiyankoɓe men goto kadi e daraninoɗo pulagon hannirta ni daraninoɗo tigui leñol ngol hono oɗo Alhaji Tidiane Anne yo yurmen Allah wone makko ma en paw leppi ɗiɗi ɗi o sakkitino wadde haade makko hawrude e ladial taw ko toon to musidɗo meɗen radio Oxygéne taw noon kadi ko gardugol Oumar Doro Kume o noon saaha toon to radio Oxygéne wadde noon koye hitande 2001 wonno so tawi mi jumani so nden heedi mbawen wayndude hettiyankoɓe kono en gartat kadi ƴetta kunal e nden ɗon yewtere ma en gartoy noon e yewtere makko wande fayida ɗen ɗon foof hande jamma ma en gartu tigui e Tidiane Anne wadde noon mbawen uditande kadi hettiyankoɓe ɓoggi ɗi ɓe mbawa jeeyede hen e holkoɓe mbawi settade tigui e oɗo biyeteɗo Alhaji Tidiane Anne yo yurmen Allah wona makko wadde noon en payat toon to radio Oxygéne yewtere musidɗo men gueɗo meɗen Oumar Doro Kume golɓe mbadduno eno woni ɗon mbimi wiimi e wimami funnague e hirnague sahal e galeri onon kala min calmini Oumar Doro Kume Allah jarama jarama hande noon plan wiyata ni Allah mi waɗi en garani nde tawno mbeɗa woni ɗo e funeram kamale mbawo casi bala e haajorde maygo haali min taccidi kala ɗate tomin jano foof minen jiilano to makka haaji makka masada so kareji mo gaaji min ɓuɗɗi haalirde min aɗo waɗani welande mawɗo no feewi yanti hen ɓamtileñol hasimo yeero job mo Allah Allah ne waɗi en ne timinajo kala hen Mamadou Siré Ba e Issa Dia aɓene jeesamen e yeeso no wiyeteni o guiyata jomum tawak mawɗa siro e yeeso kadi ne Fatou Bintou Kane e naddul e bundi yewtere nde Oumar rendo Haalpulaar en so neɗɗo wiyama yo sifa ɗum hande wiya ko yo windu deftere rendo Haalpulaar en e oɗo zamanu e oɗo yonta mo kawruɗen ko rendo hewgo caɗele no feewi nde tawno eɗen keewi nande ene wiye Baye Fall eɗen keewi yiide
jomum ne waɗa ganduɗa hoore ma tuuba caru seeɗa tuuba nosal bani heewi patareje ɗe ɗe keewi eddaji rendo Haalpulaar en hannde o ko noon woni sifamu en diwama jeeri en tampinama waalo en keƴani e hakkude ɗo so yurnama tigi tigi siggama elle ɗone dogue waɗi ɗone hucce ala haaloɓe ɓe kaali ɓe kalti bolume ɗe cerkiti colli ngulli e luuki tinnoɓe ɓe tindi soko noon elle nanoɓe ɓe kuu rendo Haalpulaar en caɗele mum fof hande o ko caɗele nanodiral yimɓe mbawa timmude ɓe mbawa hormede ɓe mbawa hulede ɓe mbawa hayni hersede ɓe mbawata feccede gueɗal tawa koɓe fecciɓe e nder koye maɗen fotanno hande o ko mbaɗen cuɗol gotol wooda ardiɓe leñol jogoto ko anduɓe eɗen jogui ɗum leñol jogoto ko dañɓe eɗen jogui ɗum leñol jogoto ko lamɓe eɗen jogui ɗum leñol jogoto ko yontaɓe jamanu eɗen jogui ɗum leñol noon ngol ganduɗa en cuwata o nandude won hen to banggue ganni saabu enen kam wiyetake ko joni dowtoɗen bagage men en godi boyi guilay les grandes civilisations africaines en godi ɓoyi gila to wiyete temps jaogo en to manna en to tonjo en to laamu taaga en to laamu termes ha to laamu deniyankoɓe e laamu almamagal to ciltirɗi mum hawri e naatgol tubakiri woni la rencontre avec l'Occident sen kaali tubankore joni o leñol jogingol ɗum ɗo fof ɗam gartam so ronki dañde gueɗal saabu peccor waɗi ɗum ko ardiɓe ɓe jaɓani fewnude ko gardi ko rewɓe ɓe dañaniɗo ndewi won hen so dañiɗo ndewi jaɓani rewde holko heddi holko ittata ɗum ko ngol ɗo musol foti yiilede musol ngol ko jurnoɗen jurnitoɗen miijo ko miijo dow miijo ko miijo less miijo ko miijo miño miijo ko miicidade ɗum fof so tawi woni hoɗimo en ine gasa ma won ko jopani en jopanto en ko ndenten e ko naftata en hande o ɗo kalaten hol kaalo e rendo Haalpulaar en bandiraɓe hol biyeteɗo ko oɗo haalata hande e rendo Haalpulaar en ɗum ko hunde hulƴininde so ƴewama hanki hanki ko limtuɗen ko ɗo ine andi eɗen joguino dente diwan eɗen joguino dente guure ɗum noon dente dongre ni ine wanno hande o noon elle ko goɗɗum hoɗi en ko ɗum woni caɗele hande e rendo Haalpulaar ko leñol so jibini ko wayno Mamadou Samba Diop murtuɗo leñol so jibini ko wayno Yorodoro Mamadou Paté Diari leñol so jibini ko wayno Mamadou Samba Diop mbiɗen joni en kaali jibini ko wayno Ibrahima Sarr leñol so jibini ko wayno Moustapha Boli Kane yani Seydou Kane leñol so jibini ko wayno Djibril Hameli en e woɗɓe bandiraɓe wona ɗon tan haaɗi leñol so jibini ko wayno Ibrahima Kane katante leñol en bandiraɓe ngol ɗo leñol so toɓi ha toɓi marmalle ngol fotani janguede saabu ngol foti dañde ɗo ngol ɗuufi Jimbi o dunia aduna ko jiwonde sande attinani mitintani haji keji njara do ala yewende nder Sénégal waɗi kam haalde ko ɓe ngal dugiti ngal darino ngal yankina wone hande inan soynono yen jango Tijani yani yolima ana bindini a haɗi gonɗi a yolti yolinoɓe aha duniya mallama inde Allah jurmotoɗo jafotoɗo
yettode godani Allah datuno Ketto radio dingiral lamdo nyalaw mo jobdi o Allah wan min dewata fabu koy mada min dabita Allah yonu min dawlawol botugol ngol selata sembata e dawlawol ngol wujel mo de jurtata Allah ngenange koy yawri min mutal duleru koy yawri min jangol nene wayo nene wayo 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 eyo Umar Doro Kume en jetti Allah no fewi en jettimo kadi jettimo de tawno namne de ade jubbi ade dewi lawol ade bayni hoore hisde namnal non so tawi ngal iggi ngal rewi lawol musol timmugol e no ngal namnora jabowol ngol tampinta waylo armo ngo ala taw ko waylani haalplaren sona ko sattiriɓe ɓe ala taw ko waylani haalplaren so ƴewama to ɓuuri woɗɗude so tawi en ciloyi won leƴƴanɗe kewɗe gonɗe oɗo waylo min ko mbawanmi hen teskade nde tawnomi ala parti am ko pulaar mi ala kadi ne candidat goɗɗo mo ndewmi walla gardiɗo parti mo ndewmi ala ndewmi tan kay coɗol pulaar ngol neɗɗo foof mo ganduɗa ina darniɗen ɓe gendije ɗe tawa noon haalde ɗen ɓe gendije ɗe walla wiide ina jokoyoɗen ɓe gendije ke fodde mumen tawi firtani noon ko ɗemgal gotal tan saabu hewɓe ene mbiya langue national ɗen ɓe gendije ɗe ɓe duka ɗum kono e nder duka maɓɓe tawa woɗɗani tawa duka ngo wiyete tan ko yo haala jolfe so haalama jolfe ma yimɓe funa ko jiiɗen ko e waylo en jetti mawɗo leydi en jii mawɗo leydi watti ɗannade somo ɗanno ɗo e jaydiyankoɓe o ɗanno ɗo e jayde ko ganduɗa ko jolfe tan haalata ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa elle ine luldi hay dosgal leydi Sénégal constitution nde tawno e nder leydi Sénégal gila e lewru me hitaɓidere 1990 subako ɗemɗe jeegom e nder leydi Sénégal wiya ɗe ɗemɗe woni ɗemɗe gendije caggal ɗum ne woodi ɗemɗe goɗɗe ɗe ganduɗa dañani on fartani ɗemɗe ɗe ganduɗa kañumen mbiya ko ɗemɗe gendiyankoje ɗe aɗe poti kanje fof ɗe dokke fodde majji ine wawi famnade wiyede ngal ɗo ɗemgal mataw ɓuuri yaajede ɗemgal keddigal kono firtani yo ɗemgal gotal won jattudi yatta ganduɗa hoorema ɗemɓe keddiɗe ɗe foof mbasa dañde hay batte saabu so ƴewama joni to banggue kabaruji e hayso woni wona e kabaruji e nder radio ji ɗi mawɗo leydi hoore muɗum joni so arti so jaydiyankoɓe namdima ɗum so haali tubankore ha gasi o haalata ko jolfe te so andi so haali jolfe o wawa haalde ɗemɗe keddiɗe ɗe o fotani haalde jolfe o foti tan o haalde langue officiel o tawde dosgal leydi Sénégal wi langue officiel ɗemgal kettinagal ngal ganduɗa ko ngal haalate e to dosɗe laamu to suude sarɗiji e nokkuji kala ko ɗemgal tubankore woni le français o foti ko haalde o haaɗa e ngal ɗon ɗemgal so haali o haaɗi e ngal ɗon ɗemgal jaydiyankoɓe haaloɓe ɗemɗe gendiyankoje keddiɗe ɗe pirta ko haali ko e ɗemgal tubankore e nder ɗemɗe mumen kono kanko e hoore makko so tawi kay ko kanko tellito o haala ngal ɗo ɗemgal ɗum ɗon hanti wonko firti saabu so haali ngal ɗon ɗemgal o rokki ngal fodde ngal o rokkani ganda ɗemɗe keddiɗe ɗe saabu so tawi o fotino mawɗo leydi haali ɗemgal o rokki ngal ko ɗemɗe keddiɗe ɗe ngala c'était nde toɓɓe mbaɗa nde heddi ambo ardine wona ɗemgal gotal wonno caggal makko wona ɗemgal gotal dananinomo nde o ardintede ha hande ne wiye alternance ko leydi ndi kala rendi ɗum noon so yeehi ha neɗɗo natti wonde tan neɗɗo hoore mum o natti tan wonde neɗɗo mo ganduɗa ko jibinɗo ɓiyigo tan walla ko desɗo joom suudu makko tan walla ko joɓiɗo sehil makko tan ala neɗɗo oɗo so jopamo wiyata ko wiyete ko kanko ardi leydi ma ndiri leydi ndi o ardi ndi kala johli leydi ndi kala ko soomi e nder leydi ndi tawde woni ko caggal makko rimi foti ko fondaɓe en goto kala ko wawi dañde ko ganduɗa o wawa dañude keddiɗo o fotani tottude way kono ndesa rewɓe ni nawlira rewɓe nayo
ko nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wino ko mbeɗen fecca mbaɗanmi kay boowal ko debbo dañi debbo daña ko heddi an joomam noon ko mbaɗɗa ko e ɓerdam ko an andi ɗum wona min waɗi somi ɓuri yidde hen goto ɗum wona min ɗum an joomam an ɓuri andude ko woni e ɓerdam kono noon so ɗannimo arti kam no ganduɗa hoore ma jalli sen ko wayno Moussa Diallo en e woɗɓe to haalirde ɗo e Sénégal to e ko wayi noon so yimɓe limta ganduɗa heewat kono sukaɓe wonɓe ɗo wonɓe jangguinde tijanan ɗumɓe tijan ganduɗa hoore ma sembe ɓurɓe ɗum gandal ɓurɓe ɗum yiilade ɓurɓe ɗum humpito ine mbayno leydi sikki ala e ɗum tijan hande hayso tawi woni suuɗima leppi leydi wernimo sikki ala mbeɗa andi somi lelimo e gastam somi lelimo mi ɗanoto tawi ko ɗum tan haɗata mi ɗanade ala mi ɗanoto saabu mbeɗa andi min goppi caggal ɓe ganduɗa fofata leñol ngol kadi ne jarani ɗumen hunde fof sikki ala e ɗum toon ala caɗele heddi ko sembe koɓe dokkate heddi koɓe paame heddi koɓe mballe tigi tigi kono noon to banggue ganduɗa joganade ɗum coppal joganade ɗum gandal joganade ɗum pellital so tijan lelimo e gaska mum hayso ko hande o somi lelimo mi ɗano jarama an haalama fewi radio ngalankaɓe on kaali gonga accawele dem jay dillan asana wallahi on kaali gongo on cettima gongo tijani am ɓiɓe fuutankoɓe cunima waliyaɓe cunima anduɓe cunima sukaɓe mawɓe cunima wo aynaɓe cunima remoɓe cunima awoɓe cunima tijani an hono ma weɓani weɓata tan jan joni an ko jimta ko yimɓe ɓe so gari donko hodde ha pusa walla ko jimta ko yimɓe ɓe ne ƴitti kaalisaji muɗumen ɗe jogorno sodde sac maren ñaam ittu mbaɗa ɗum e tabal walla neɗɗo ƴetto permission walla koye sen jogori yaade cuuɗi muɗumen hawre hirde ma ko jogorno nawde ko woppa ɗon e hirde nde haala ko rongo ko yaade joni ko ceerno a dañ ceerno ñaganma Allah walla hore holno dañirɗa ɗum holno ɗum ardema eyo ceernam ceernam ko Allah mawɗo woni ceerno ma ceerno ko duwaw nene bawa ceerno ko yimɓe fof wurtede en yiɗi wi mbiɗa andi wona weldemide ande ha ɓuuri yimɓe fof wona wondemi kadi intelligent andumi Fouta ha ɓuuri yimɓe fof kono noon yimɓe mboɗo jogui mboɗo safi ɗumen ha ñalawma hande o elle mbaɗaɓe tan koye ndiyam kam fof ɓe jaari eyi min jogui ni mbiya wonde Samba Diop kay yawata Samba Diop yennata Samba Diop arama toƴata Samba Diop waɗa mallata mais ma ɗum wattata somo neɗɗo yeeɗi ñamtoɗo yenata yettata sifata tan ko sifa tan haalta sifa rek sifa o moƴƴo on eyi ngol ɗo lefol ngol nana toon ko yewtere nde Tijane an wadduno e Amadou Sarr mo radio Mauritanie wondude Samba Diop Leele yo yurmede Allah wonamaɓe kamɓe tata foof hande ɓe gonti mayɓe wadde noon kettoɗen tigui nde wonno sakket yewtere nde wonko haalate ɗo ko yurmini wadde noon goppen ɓe jokka hawra hen wiye kaari yetti kaari sifa bonɗo hawra hen wiyewde kaari yenni kaari kono kam yiɓɓeɓe min ciframi tan ko moƴƴi ko ɗum noon ko Allah ƴettumin Allah e nene bamam ƴettumana ko bandamen fulankoɓe jari baɓe ɓe hakke miɗo kimmiɗo holko waɗanno neɗɗo yimede hanki hanki neɗɗo waɗanno yimede ene amno tawa ko wune tan kono saaha momin kawri o minen nde wonno kala momin jima Allah waɗa min gaskinta ɗum hasino ko yimɓe ɗe o ɗum tagi so tawi jomum tini kadi moƴƴo fof ne yiiɗi haaɗede yimɓe kala tan ne mbiɗa yimɓe waɗa mbiɗa mantede wona gonga kala neɗɗo moƴƴo ene yiiɗi mantede ene yettede min noon kam mi anda goɗɗo kono min kam kala moƴƴuɗo en mboɗo namno jomumiɗum wondema no hokka machine ko tani en ɗiɗo ɗo tawi ko gandumi ko ɗum noon bandiraɓe on kettimo nde ɗo yewtere nde ganduɗa ko guila e gurdam wonno kay hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi to Dakar saabu eɗen teski oɗo bande
ñande wattende ko Allah tigi yenti hen so wonano ɗum o wattake so wonano ɗum kadi ne so wonano ko Allah wela en mbawi wiide ñande keblilen wadde ganda oɗo bande ma won ko kewi ko wona hettade oɗo bande nde tawno ñande hen e autoroute eɗen goni e mo belle eɗen gonde Samba Diop maître du lélé eɗen gondi ganda e Amasa radio Mauritanie e julde mbacce Boubacar eɗen gonde Abou Diop lewlewal pinal eɗen teski ñande hen en mbaɗa accident e autoroute jamma tawine toɓi ndiyam damine jenki oto hen hakke laaɓiɗi ñande hen ni eɗen teski kanko Baba Samba Diop o kaalowo ñande hen o faɗɗi en jiimi makko ganda fodde ganda kojomaji sappo e joyyi en ganda hoorema beele ko guudo walla koma heeɗo ñande hen ni hono eɗen teski calligol denɗi meɗen Amasa radio Mauritanie nde tawno min ko yeeso gonnomi mbeɗa jogino lone lone ɗe piltiɗe keeɗi lone ɗe ganda nden keeɗi ha moñima kono julde macce sa wone wiide hol jeeɗi ɗe ɗolone nden wi hol jeeɗi ɗe ɗolone Amasa ganda ƴeewi ɗe ha hunde juuɗi wi ndeysan ɗum ko lonan ɗe lone ɗe kasri jeeƴimi tawmi ganda Amasa ne waɗi lone e guiɗi mum mi tinani ganda hoorema no jalirmi ni on ɗon saaha tawi laafa makko kanko Amasa ne haya e ndiyam Abou Diop ine jaaɓi ine heɓoy ganda hoorema laafa kayre en ndifa Baba Samba Diop ɗum ɗon noon ko waɗi addata haali eɗen gandi mbiɗen ko Allah yanti hen saabu ñande hen en jooɗima hunde juuɗe Amasa wi tawi ko gonga radio Mauritanie e radio Sénégal ɗiɗi hewde haalis mbimi holko waɗi ɗum o wi so tawi woni wiyama oɗo accident Samba Diop e Amasa e julde macce sarat e Abou Diop lewlewal pinal e tijanan kañumen kala mayde accident radio Sénégal e radio Mauritanie ɗiɗi hewde takkiji kew ganda hoorema haalis ɗum foof ko siftorde nde ganda hoorema mbiɗa andi ko wayno julde bacce Boubacar so heɗi muñi ɗo ko guɗi mo siftora hen ganda hoorema ko tiiɗi saabu woni hen ni ko en kalani tawa ko calirgol denɗi meɗen ganda hoorema Amasa nde tawno on gandi sarankoɓe gona jamma heedi no fewi no fewi ɗum ɗon noon yewtere nde on jii Baba Aji Samba Diop o ɓami guila ganda to nalankagal hande are makko ha to fuɗɗi fijirde atande nde ganduɗa tigi tigi tan ko fijirde mantenide e nder wuuro meɗen Dakar e on noon tuma hewɓe hettotoɓe nde ɗo yewtere oɗo saaha tawi cuwa taw yiiɗi aduna e saaha garowo ni alet garowo so lamɗo jaaɓi mon ketto hono fijirde ɗi mbere nde o ɗaɗɗi ɗo nete Dakar ma en ketto hen te ganduɗa nde tawno fekuuɗi no bammen Alaji Baji Ba wiyata nécessaire uji kewɗi nan yeeso ɗi ganduɗa ma palida bandiraɓe ɓe ɗo ganduɗa famde Samba Diop joni noon ko waɗi kadi en mbayidira e bandiraɓe en mbiyat tan to banggue ko kalno bawɗo golle ɗe ɗo Hamidine Niang fufno haalirde nde ko sehil moon Tijani an caggal nde keɗiɗon Amar Sarr mo radio Mauritanie e Baba Alaji Samba Diop eɗen mbiya kanko Baba Alaji Samba Diop yewdirmen Allah wone makko so lamɗo jaaɓi alet o men jokkude ɗo yewtere saabu wonata wotere wonata ɗiɗi wonata tati en keeɓini e jokkodirɓe ɓe ganduɗa hanki hecci hanki ko ɓen gonno ha hande yaaɗiɓe makko ko wayno Abou Racine en bamen Aboubacry Kane ko wayno bandiraɓe woɗɓe ɓe jiitino lakas ko wayno Alaji Samba Diabare Samba en e bandiraɓe woɗɓe ko wayno bamen Bocar Gaye ɗum ɗo fof min gar hen saabu Alaji Samba Diop so tawi woni wiyama o wirnima ine foti mbaɗen fodde men saabu kanko ko bannoɗo fodde makko baɗɗo fodde muɗum ha timmi noon so tawi woni wirnimo ine moƴƴi ganda hoorema woɗɓe kañumen ne mbaɗa fodde mumen so hollide wonde waɗino fodde makko saabu goto foof ine yiiɗi cimtol tawa ko jongol goto foof ne andima simtane saabu minen jooɗiɓe ɗo hande min kala gurdam makko kanko Samba Diop minenne ma yontaji ngar ñalawma Allah andi mbeɗa woɗɗata walla ɓaɗo kono ma ñalawma ar bandiraɓe woɗɓe jooɗoɗo tawa ine cimta ndene kala komin gollotono min jiiɗata noon ko onon saaha tawa ganda hoorema soɓe kala ɓe jifo ganda hoorema no fotirte ene yoɗirte ene fewirte ko ɗum waɗi minen alay sago min mbaɗa fodde amen andude komin mbaɗata ko ɗo e komin mbaɗanta ko Baba Samba Diop minen ma min mbaɗani ɗum janggo ko waɗi kadi en mbaynodira en kettode dande makko tigi yo yurmen Allah wonema koko noon tigi no winni omo andi tigi janggo ma won jooɗiɓe ɗon ena kala koɓe mbaɗno wadde noon no ɓurata yoɗirde ene ɓurata fewirde ni ko noon tigi yiɗira wadde noon golle ma jooɗi peewi Alhaji Tidiane Anne darnema e leñol famɗano yo yurmen Allah wonema Alhaji Tidiane Anne wadde no musidɓe en dokkodirat aadi tan jamma hande mbiɗen 23 heures waktu paari ina hawra toon to nder leydi Sénégal 21 heures jamma hande o ko 14 avril 2020 wadde noon ndeɗo yewtere eɗen gandi oɗo saaha konde saride e banggueji ɗi foof wadde noon gam jogorɓe hettoyade yewtere nde mbaɗɗen yewtere nde hande ko le 14 avril 2020 ɗo joni to jaraten ko 18 heures 54 ɗo mbaydirten dokkodiren aadi tan ɗo e ɓoyde à 23 heures waktu paari ina hawra 21 heures toon to nder leydi Sénégal tawa noon ko yewtere nde ko direct ma on mbawa nadde hen hannirta ni taw yewtere nde ɗoftoto ko toon to nder leydi Sénégal to musidɗo men guiɗo men Hadji Sall Guelokal Gamaji wondude musidɗo men guiɗo meɗen Hamme Amadou Ly mo 2STV
wadde noon en jetti kadi leppi pawaɗi ɗo ɗi ko wayno lefol Tijane an ɗo waddi toon to radio oxygéne wondude Oumar Doro Kume e bani meɗen debbo mbo odduno yewtere nde kadi ko wiyete ko kadi neɗɗo diwi no hannirta ni kono noon tigui ko salsal wadde noon on calminama on juurama ha saaha goɗɗo on jarama. tigui wadde noon ko jeewo sal tigui wonanno wadde Oumar Doro Kume wondude bani meɗen debbo jeewo sal toon to radio oxygéne on. mbiɗen aadi men ko 23h wadde noon ɗo joni presque 19 rewi ɗo e nder wuro Bari Mongo leegal biyetegal Korbe e Son ko ɗo tigui sawtugol radio dinguiral fulɓe ɗoftoto no hannirta ni 23h ma on mbaw jeeyde e yewtere nde wadde noon en goppata joni tan leppi Tijane an jokka weltinde on no hannirta ni koto banggue Facebook to en taƴodirat toon goppen radio dinguiral fulɓe wadde noon oɗon mbawi hettade men to site men dinguiral fulɓe.com walla to application meɗen dinguiral fulɓe wadde noon ma mbaw hettade rewidade jewte jahoje joni ɗe toon to radio dinguiral fulɓe.